وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله: ولا تذكر أحدا من أمهات المؤمنين رضي الله عنهن إلا بخير. Ɗo ahadan, alif no haani wonde ɗon. Wallifiiɗo on ɗo, yo Allah yurmin en, yurmina mo, yurmina karamokooɓe ɓen fof. O maaki: "Wala tadhkur", wota janto, wota wowlu, "ahadan", hay gooto, "min ummahatil mu'minina", e yumma julɓe ɓen, "radiyallahu anhunna", yo Allahu weltano ɓe, yarloo ɓe, "illa bi khayrin", sinaa ko moƴƴi. Ta janto sonnaaɓe Nelaaɗo ɓen, ɓee ɗoo ko yumma julɓe ɓen fow, wota janto ɓe dey sinaa ko moƴƴi, ta wowlu ɓe sinaa ko moƴƴi. Faljereeji maɓɓe ɗin fanku. Yo yone boneeji maa ɗin e faljereeji maa ɗin, maa boneeji woɓɓe goo. Sharhu, fii laɓɓingol ɗum ɗo ɓeyda yaññude. Sharih on wi'i, qawluhu, "Wala tadhkur ahadan min ummahatil mu'minina illa bi khayrin." Ngol konngol makko ɗo ko firti, ummahatul mu'minina, yumma julɓe ɓen, ko faandaa e ɓen ɗo, zawjatun nabiyyi, ko sonnaaɓe Nelaaɗo ɓen, sallallahu alayhi wa sallam. "Wallahu huwa alladhi sammahunna ummahatil mu'minin." Allah ko kanko woni tigi innuɗo ɓee ɗoo sonnaaɓe Nelaaɗo ko yumma julɓe ɓen, o wi'i ɗum ɗon fi qawlihi subhanahu, ka konngol makko kanko Allah, sena e woodanii mo, o wi'i: "Annabiyyu awla bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum." Annabiijo on ɓuri teddude e julɓe ɓen edii hoore maɓɓe. Maanaa mum, julɓe ɓen no haani yiɗugol Nelaaɗo ɓuri ko yiɗi hoore mum, teddina Nelaaɗo ɓuri ko teddini hoore mum, ardina Nelaaɗo e hoore piiji ɗin fof, e hoore hoore muɗum kañum tigi. O wi'i: "Wa azwajuhu", sonna Nulaaɗo ɓen, "ummahatuhum", ko yumma ɓe julɓe. Wal muraadu, ko faandaa ɗo, ummahatuhum, ko yumma julɓe ɓen, fil qadri, ka teddungal, ka manngu, wal ihtirami, e ka teddingol. Wa hurmati nikahihinna, e harmugol njombugol ɓe, resugol ɓe, ba'da rasuli, ɓaawo Nelaaɗo Allah on, sallallahu alayhi wa sallam. Ko ɗum ɗo julɓe ɓen fow. Kono maana no neɗɗo teddinirta yumma mum non, ko non o haani teddinirgol ɓe sonnaaɓe Nelaaɗo. Wano yumma on tigi harmini e makko resugol non, ko non ɓen sonnaaɓe Nelaaɗo harmiri e julɓe ɓen resugol ɓe ɓaawo Nelaaɗo faatike. Walasna ummahatihim fi nasabi. Ɓe sonnaaɓe Nelaaɗo, ɓe laataaki yumma julɓe ɓen ka asko, naa kamɓe jibini julɓe ɓen. Ɓe tawtanaa geɗalɓe maɓɓe ɓen. Wa innama fil qadri wal ihtirami, anndu ko ɓe woni yumma julɓe ɓen, ko ka mawningol ɓe, ka teddingol ɓe. Lahunna haqqul ummahati alal muslimin. Ɓee ɗoo sonnaaɓe Nelaaɗo no mari haqqe, ko neeniraaɓe ɓen mari haqqe e hoore ɓiɓɓe mum ɓen. Kamɓe haqqe maɓɓe e hoore julɓe ɓen fow no wa'i wa haqqe neeniraawo jibinɗo ɓiɗɗo e hoore ɓiɗɗo makko mo jibini on. Ka teddingol mo, ka mawningol mo, ka hormoragol mo. Li annahunna, sabu ɓee ɗoo, zawjatu nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam, ɗum ɗoo woni ella on, sabu kamɓe ko ɓe sonnaaɓe Nelaaɗo on. Fa tajibu mahabbatuhum, no waɗɗii yiɗugol ɓe. Fa tajibu mahabbatuhunna, no waɗɗii yiɗugol ɓe, wa ihtiramuhunna, e teddingol ɓe, hormora ɓe, wa adamu tanaqqusi wahidatin minhunna, e waasude uytugol, ustugol, ɗuytugol hay gooto e maɓɓe, cippingol martaba on tigi e jaasina mo. Fa inna haada, anndu ɗum ɗo, yawitagol ɓe ɗuyta martaba maɓɓe on, min madhabi rafidati, ɗum woni laawol ɓe rafidayankooɓe, ɗum ko shi'aaɓe ɓen, alladina ɓen yatanaqqasuna, hiɓe uyta, aybina, jaasina, ba'da azwaji nabiyyi, yoga e sonnaaɓe Nelaaɗo ɓen sallallahu alayhi wa sallam. Wa haada, ɗum ɗo, e ɗuytugol ɓe, aybina ɓe, inna ɓe timma, ɓe reenaaki, ɓe waɗa e ɗum ɗo, e ɗum ɗo, fiihi no e ɗum ittihamun, tuumugol tigi, lillahi, Allah on. Hay ɗo ɗon tuumugol Allah tigi. Wonde tuumirama honɗum? Annahu, no kanko Allah, ikhtara li nabiyyihi, o suɓanike nulaaɗo makko on, annabiijo makko on, man la tasluhu lahu, mo gasanta, mo foddida e makko, mo handida e makko. Ko hombo suɓani nelaaɗo ɓe sonnaaɓe, hoddiri yo jombu ɓe? Wona Allah. Tawi noon Allah kanko o yiɗay nelaaɗo, o suɓanoomo sonnaaɓe janfotooɓe mo, sonnaaɓe bonɓe. Haray giggol ngol haray timmaali. Wattihamun ɗo kadi haray ko tuumugol linnabi sallallahu alaihi wa sallam, annahu ikhtara umman lil mu'minin wa hiya la tasluh. Ɗo kadi haray dimnan e nder ɗum ɗon, haray ko tuumugol nelaaɗo wonde o suɓanike julɓe ɓen neene mo gasata wonde neene maɓɓe, fodda wonde neene maɓɓe. Wa hadha kufrun billah. Ɗon ɗo ko keferaagal laaɓungal pos. Maana haala kan ko ɗum. Hay si na ɗum woni konngol ngol, kono fahwa konngol ngol, madmunu konngol ngol ko ɗum woni nder ton. Ɓay ɗen anndi, hay hakkunde meɗen, si tawi goɗɗo ari e wi'i goɗɗo yumma muɗum, "Ah, ɓe ma en ndaari ko ɓe njombi. Kamɓe ron ko ɓe njomba sina o, waɗay ɗum ni, waɗay ɗum ni, waɗay ɗum ni." Ah, haray on tigi hewtani, on tigi ka fayda ka hattata ɗon. Yewre. Idan ɓeeɗo, ngol laawol ɓe shi'aaɓe ɗo, rafidiyankooɓe, mafrudu an yurfada, foti ɗum ɗo buge hayke fes, rafdu ko accitu ko bugagol. Laawol bugangol, haykangol, laawol bonngol, mahingol fayda diina maɓɓe kan, a ƴettay 80 e goɗɗum pour cent e muɗum fof ko yennugol. Ko heeforɗingol, yennugol, sabotugol, awmugol, wagol tasnif, ɓe ko ni, ɓe ko ni, ɓe ko ɗum woni dewal ngal. So wonaa seeɗa ni. Qala al-muallifu rahimahullah, "Wa idha ra'ayta ar-rajula yata'ahadu al-fara'ida fi jama'atin ma'a as-sultani wa ghayrihi, fa'lam annahu sahibu sunnatin insha Allahu ta'ala." Wa idha ra'ayta ar-rajula yatahawanu bil fara'id, yatahawanu bil fara'id fi jama'atin wa in kana ma'a as-sultani, fa'lam annahu sahibu hawan. Fayda o yilti en kadi e dambugal ɓaawowal. O wi, si tawi a yi'i gorko no wattana yila, yata'ahadu, ko duumodagol, ko waɗugol sowno wo sowno ndartugol. Wa in ta'ahadu hadha al-Qur'ana fa innahu ashaddu tafallutan min al-ibli fi ma'aqiliha. O Qur'ana ndarte mo sowno wo sowno, ndarte mo sowno wo sowno, ƴewte mo sowno wo sowno, jannge mo sowno wo sowno, sabu na o fuutoto heñano. Mo ɓorta o fuuto, ɓuri ko gelooɗi fuutoto kadi huma ɗon. O wi, so a yi gorko no ƴewto ɗi farillaaji, ka e wondude e jama, hay si tawi ko lanɗo on woni e julnude ma woɓɓe goo mo wona lanɗo on, hara aray, a yi neɗɗo tawa ka julde jama o tultata. Himo wattani yila e muɗum, himo ayni, o yahay o julda e jama on. Woni ko lanɗo bonɗo woni almaami on, woni ko neɗɗo wawɗo no ni nalaniijo, o julda e jama on, fiita julde jama nden, tande laawo mo e julde juma nden. O wi oɗo, anndu oɗo ko neɗɗo sunna. Maanaa ko wonɗo e laawol ngol sunna wallidi ngol, ngol sunna yamiri yo julɗo on woni e hoore mum ngol. O wi ɗo, "Inchallahu taala," o yettintinni. Yani, si Allah hoddiri, si Allah muuyi. "Wa idha ra'ayta ar-rajula," yani ɗum hatta la yakuna muzakkiyan lahu. Fii wota a laɓɓin goɗɗo, jooni o wi'a, ɓay ono yaaka julde, ina, "Oɗo, o ko malaaɗo, o ko moƴƴuɗo, o ko neɗɗo sunna." Wi'u, "Inchallah," ɓayan ko annda ko feeñi kon. Ko ɗon so o ittintini, o wi, "Inchallah." O wi, so a yii kadi gorko no welsindi, yatahawanu, himo derfi, himo welsindi, himo itti yili, himo foygintinni farillaaji ɗin, juulugol ɗi ka jama, farillaaji ɗin ko fana alansara e futuro e geƴe subaka e juma on. Himo welsidi, himo foygintinni, himo hoyfini juuldugol ɗin ɗon farillaaji e jama on. Wa in kana ma sultani, hay si ko wondude e lanɗo on, o wi anndu oɗo kadi ko jokkuɗo mbeleeɗe muɗum. Jokkuɓe ko weli ɗum, inna, "Min ɓay ko kaari." No eɓɓi kañum wonowo julɗo o ko beru mesure mo eɓɓi on. Si tawi on tigi woopiti on ɗon mesure, si ɓiƴanike mo ko fanɗi o, o wi'ay an na julɗo. Si yaaji kadi lompi, na julɗo. Ko ɓe wona 100% bil millim, no o eɓɓiri noon kanko no faalira noon fop, shaklan wa madmunan. Sina ɗum aray on tina julɗo. O julta ɓaawo makko, ara yurno ina conci ɗi no juuti seeɗa. Julta ɓaawo. Sereni hata ara on mema warna wena ɗuytande ka na ɗuytande. Ga no ñaade a fembu, a meku, ɓay ɗum julta ɓaawo ɗo. O ɗo ko jokkuɗo mbeleɗe. Ko waɗi Allah subhanahu wa taala mo waawuno, ɓay alaa ko ronki kono o jaɓaali. Yimɓe ɓen fuu ɓe fota ka diina A à Z, wa a tun wa ko machine eɓɓi feppiti. Tawa ko hay 1 centime alaa ɓurda, Allah jaɓaali ɗum ɗo fes, mo waawuno noon kadi. Ko ɓe ɓurdata e woɓɓe, ɗa no yuppitori. Kono no gasa, an wakkilorɗo ɗon on tawa ɗon hiɗa ɓuri mo, no gasa nokku goo himo ɓurirma, kono a annda. Ma nokku hara ɗa anndi an tigi. O wi ɗum ɗo wonaa noon haaniri. Mooɓugol yimɓe ɓen wona jama huunde wootere. Hay si fihi allat, maanaa fi ellaaji no woodi e muɗum, no woodi hara woɓɓe goo, so a ndaari ne, moodi ɓe ɗuyta e waare nden, haa lutta gokku tun ni modifiyay ɗum haa lutta beru kunɗo rek. Ɓe fayda conci ɗin haray no daaso wonde. Ɓe sonnaaɓe maɓɓe hay buumaaki. Ɓe ɗum ɗo e ɗum ɗo. Kono mooɓugo yimɓe fof ɓe wona huunde wootere. Wona jama gooto. Ɓay no woodi ayɓe goo ɓen ɗon kan 200%. Ɓe alaa diina. No ɓe alaa ka lislaamu few. Ɓen ɗon ko mutarabbisuna, hiɓe habbi, ka ɓe heɓata yolnde, ɓe yana e julɓe ɓen. Imma yanugol direct, ma yanirgol noone goo. Si tawi en woni e suɓugol, taw no jogi ellan kun ɗon ƴetta e bugoɗen. Oɗa kadi no mari ɗum noon kadi bugoɗen. En bugoto, bugoto haa tawa ko luttoyi kon, beru awa nenkun luttu kun kun, ma nuguhun luttu kun kun, kamɓe no ɓe faamiri noon, tawa kun ɗon, kun, si henndu ari, kun metta helde. Maanaa si ayɓe aroyi, tawa e metta helde. Na noon haaniri. Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, himo wonduno e ɓe tawata ellaaji muɗum no ɓuri woɓɓe goo ellaaji ɗi wonduɗen ɗo. Himo wonduno yara e ɓe beere. Sahaabaaɓe goo, ɓe yari beere, ɓe jarriboraama yargol ɓe sahaabaajo yari beere, addi neɗɗo focci mo. Goɗɗo goo ari qirritike zina yeeso makko. No anndana no woodunoo toon woɓɓe goo suuɗuɓe naafiqiyaagal, no Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Kono o acci ɗum tun yo wonu, awa wona miri, wona fitaare. Kono so a wi an ko bee seɗa, waɗa teme hara kadi ko buddoy ko no sewi haa, tawa ko luttata ga, ko lutti kon fof fayda, ko suuru. Fayda a luttidoyta e huunde. Luttoya tawa ko an tun, ma e jamahum ma beru, faamuɓe ko faamuɗa kon. No gasa hay onon kadi ko faamuɗon kon, hara nokkeeli goo ella no woodi. Ko ɗum ko faala wolanden ɗo. Jooni ndaaren shahri on ko o wi kon. Qawluhu, "Wa idha ra'ayta ar-rajula yata'ahadu al-fara'ida fi jama'atin ma'a sultani wa ghayrihi, fa'lam annahu sahibu sunnatin insha Allahu ta'ala." Ay, idha ra'ayta ar-rajula, si tawi a yii gorko, yuhafidu, himo reeni, ala salati al-jama'ati, e julde jama nden, ma'a sultani, wondude e lanɗo on, wa ma'a ghayrihi, e wonde almaamiijo goo hay sina lanɗo on. Fa hadha, ɗum ɗo, dalilun, ko ko tindinta, ala annahu, wonde oo ɗo, min ahli sunnati, ko yimɓe sunna ɓen jeya. Wa min ahli l-imani, ko yimɓe gomɗinal ɓen jeya. Qala ta'ala, Allah towɗo on o wi, "Innama ya'muru masajida Allahi man amana billahi wal yawmil akhiri wa aqama as-salata wa ata az-zakah." Anndu ko wurnitata juulirɗe Allah ɗen wo, ko ɓen gomɗinɓe Allah e nela, e ñalorma sakkitiiɗo on, ɓe ñinni julde nden, ɓe jonniti zakkaaji ɗin, ɓe totti zakkaaji ɗin. Wa qad zakara an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallama, gomɗii Nelaaɗo Allah on jantike, fi alladhi, on, yata'allaqu qalbuhu, mo ɓernde mum nden yowitoto, bil masajidi, ka juulirɗe, annahu, no on, min as-sab'ati, himo jeyaa e njeɗɗooɓe, allazina, ɓen, yudhilluhumullahu, ɓe Allah ɗuwoyta, fi dhillihi, ka ɗowdi makko, yawmal qiyamati, ñande darngal, fi dhilli arshihi, ka ɗowdi arshi makko, ma fi dhillihi, ka ɗowdi makko, yawma la dhilla illa dhilluhu, ñande ɗowdi goo alaa sinaa ndin ɗon. O wi, imamun aadilun, lanɗo nunɗuɗo, fewjoowo nunɗuɗo, yeesoojo nunɗuɗo, almaami nunɗuɗo. O janti e ɓen ɗon, o inni, "Wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajidi." E gorko mo tawata ɓernde makko nden no ka juulirde tun. So yalti ka juulirde, o gayni juulugol, o yahi, o fuɗɗike golle, seeɗani mo miijitaade, "Ene waktu on yonaali, ndaarane no ɓe noddini, heɗane en." Haray hay si mo gollude golle makko ɗen, kono haqqille makko ɗen no ka juulirde. Si noddinaama tun kadi, o accita ko jokkuno kon, o ara o juula. Ɗum ɗo, argol juula ka juulirde, juulida e almaami mo tawi ɗon on, ɓay tun na shi'aajo, na mu'tazilaajo, wona jahamiijo, wona qadariijo, wona jabariijo, juulu. O feññina keeferaagal, o feññina shirkuuji yaltinayɗi e diina ɗin. O wi, "Fartiyaadul masajidi, argol ka juulirɗe, irtiyaad, ko argol ɗaɓɓita huunde." Ko ɗo ɓe innata ruwaadu al fada, ra'idul fada, ɗaɓɓitu ɓe yahooɓe dow ga, ɗaɓɓa machinji ɗo toon ɗaɓɓitoya. Ɓe innay ko ruwaad. Ko noon kadi ɓe yahooɓe ɗaɓɓa sondage ji, ɗaɓɓa ka bauxite woni, ka mine woni, ka ɗum ɗo e ɗum ɗo woni, ɓe wiyete ko ruwaad, yartaadu, himo ɗaɓɓude. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yartaadu li bawlihi. Nelaaɗo, so tawi o faalnoma yaade hurgoto sooko, o ɗaɓɓayno ko honto o yahata fii ngo hurgoto sooko. Naa ka woni wo, o ɗaɓɓaara ka wirni, o ɗaɓɓaara, wonaa ka tawata no waɗi karal ma fetere, tawa bawol ɗe yiltoto e makko. Yani o ɗaɓɓay nokku munasib, nokku fodduɗo e mum. So a yii goɗɗo no ɗaɓɓita juulirɗe ɗen, ene juulirɗe ɗen takko ɗo, si ko koɗo, ene juulirɗe takko ɗo, ene faala juulde. Woɗɗo ɗo ka juule, oo ɗo, ɗum ɗo no holli wonde oo ɗo ko julɗo. Wonaa yo ene juulirɗe takko, a, moodi juulen ɗo, ɗo kadi, kere ɗo kadi na Allah tagi ɗo. Ko noon tawi, a, ɗo kan kadi na Allah tagi ɗo. O wi, "Fartiyadul masajid, ɗaɓɓutugol julɗe, li ada'i salati jama'ati, fii tottugol julde jama, alamatul imani, ko maande liman." Wa alamatu ahli sunnati, ɗum kadi ko maande yimɓe sunna ɓen. Laaɗo maaki, "Idha ra'aytumu rajula ya'tadu al masajida, fashhadu lahu bil iman." So yi neɗɗo no wowti yaagol ka juulirde, no tawe tun julde jama, julde jama, seedanemo ko julɗo, ko gomɗinɗo. Ko ɗum ɗo yimɓe sunna ɓen anndira. "Walladhi ya'tazilu as-salata ma'a al-muslimin", o mo no follo, woɗɗito, luncito, serindo, ga e juldugol e julɓe ɓen. "Wa yara", himo yi'a, "anna al-muslimina laysu ala al-haqqi", laysu ala haqqin, wonde julɓe ɓen ɓe ala e goonga. "Wa annaha la tasihhu salatu ma'ahum", wonde juldugol maɓɓe sellata. "Hadha la shakka annahu mufariqun li jama'ati al-muslimina", sikki ala o ɗo ko sertuɗo e jama julɓe ɓen. "Wa mushaqqun lillahi wa li rasulihi wa lil mu'mini, wa lil muslimin." O ɗo ko lundiɗo, serɗo mushaqqu, ko seekuyiɗo, seekiɗo iwi e Allah, lundi Allah, lundi nelaɗo, seeki iwi e nelaɗo, seeki sorti iwi e julɓe ɓen kadi. O ɗo mo serndike acci Allah e nelaɗo e julɓe ɓen, hara feere makko moƴƴali. Walidhalika, ko sabu ɗum ɗo, tajiduna, hiɗon tawa, on taway ahlul afkari l munharifati, yimɓe joomiraaɓe e miijooji e ideeji e eɓɓooreeji ooñiiɗi ɗin, findeeji ooñiiɗi ɗin, la yaqrabuna al masajida, ɓe ɓatta ko juulirɗe ɗen few, wala yusalluna ma al muslimina, ɓe juulata e julɓe ɓen. Bal accu, ba'duhum, yoga e maɓɓe, yahkumu, hino ñaawa, bi butlani salati al muslimina, hiɓe ñaawa wori bonugol julde julɓe ɓen. Ɓen ɓe ala julde, ko ɓaawo kaari ɓe juuli, mo juuli ɓaawo kaari ala julde. Fa hadhi alamatu sharri, ɗum ko maande bone ni, ɗum ɗo, jogagol ɗi ideeji ɗo, ɗe piɓle ɗo, ɗum ko maande bone. Wa alamatul inhirafi, ɗum kadi ko maande selugol, woñagol. E inharafa ko yani derayigol, sorte iwgol ka laawol tigiwol serindo. Wa fasadil aqidati, e bonugol finde. Wal inshiqaqi, e seekagol serindo, fecco, wona peccum feere. Qala ta'ala, Allah to ɗon wi, "Wa man yushaqiqi r-rasula min ba'di ma tabayyana lahu l-huda wa yattabi' ghayra sabili l-mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam, wa nuslihi jahannama wa sa'at masira." Mo lundike Allah, shaqaqa, shaqa, wa shaqaqa. No serta al-fak wal idgham. No serta waggol mo fak, no serta waggol, on sella waggol mo idgham. Si tawi o waɗama jazm, ko ɓuri lollude kon, ko waggol mo idgham. Wa man yushaqiqi rasula, mo lundike nelaɗo Allah, min ba'di ma tabayyana lahu l-huda, ɓaawo, peewal ngal ɓanganimo, o seridi, o seeki, o iwi e fedde Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam, o seeki ɗon, o yehi, o wontiro e feere. Ɓaawo le, peewal ngal ɓanganimo, Alqur'ana ari, laɓɓini ko honto peewal ngal woni, maakuuji Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam kadi laɓɓini. Wa yattabi, on tigi jokki, ghayra sabilil mu'minina, ko hara ko laawol ngol, na laawol julɓe ɓen. Allah wi, "Nuwallihi ma tawalla." Men heftinamo ko o hefti ko. Ani ka o huccirɗo, men huccinamo ɗon. Ko o faala ko, men waɗnamo ɗum. Nuyassiruhu lil usra. Ɓay ko ɗum o suɓi, o eti, o wakkilani, o yangani, Allah newnanamo ɗum. Kono wa nuslihi jahannama, wa nuslihi jahannama, men aɗiramo, men sa'iramo, men juɗiramo sala, ko no firta aɗugol, ma iwlagol, ma juɗugol, ma naadugol nder ton tigi. Jahannama ka yiite jahannama, wa sa'at masira, ge boni battane. Tawi ko ɗon neɗɗo wattiroyta, ko ɗon woni fen makko on. Hara ɗum moƴƴaali, Allah dandu en. Fal waajibu, ko waɗɗii kon alal muslimi, hoore julɗo on, an yakuna ma al muslimina, ko yo wonde e julɓe ɓen. Qala ta'ala, Allah towɗo on wi'i, "Ya ayyuha alladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'a sadiqin." Hey, ko onon yo gomɗinɓe, ko onon yo julɓe, hule Allah, wonde e goonguɓe ɓen. Si tawi julɓe ɓen na goonguɓe, hara alaa goonguɗo. Ko julɓe ɓen wondi e goonga, ɓen woni goonguɓe. Al muslimu yakunu ma al muslimin, julɓe, julɗo wonda e julɓe ɓen. Wala yan'azilu, o follata ko wona feere. Wa yanfaridu, o weddo kanko tun. Wa yakunu ma'a jama'atin, o wonda e jama'ahun, dental hun. Yanhazuna, ɓe, yanhazuna, hiɓe woniri feere, hiɓe inhiyaz. Inhiyaz ko jiwngal, bakagol goɗɗum jiwndana ɗum ɗon. Wa yusbihuna, ɓe wona noon hannde kadi mun'azilina, ko ɓe sertuɓe, folliiɓe, ani muslimina, ga julɓe. Yani inhiyaz kamɓe on ɓe wona bakondirɓe, wallondirooɓe kamɓe tun. Al mutahayyiz, al inhiyad, ɗum woni non aligné. Aɗa bakakiɗa, bakakiɗa. Ada, ɓen adamul inhiyaz. Jogii munazama, eta munazamatu adamul inhiyaz. O ko, yani ko organisation non aligné. Ɓe alignaki hay nokku, ɓe wona allié, ɓe ari ɓayni ko, andi ko ɗa e ɗa. Hari ko Ittihadi Soviétique e Amérique, qutbuji ɗiɗi, ko en maɗa ɗa, maɗa ɗa. Jooni noon no woodi woɓɓe goo ɓe eti ɓe inni menen wonen hakkunde ɗon, ara en tawaɗa, en tawaɗa. Ɓe inna adamul inhiyaz, ɓe inna haza munhaz, o ko ɓeeɗa o wondi e mum. Si tawi jooni ari, feddeeji ɗiɗi, partiji ɗiɗi, jamaaji ɗiɗi, a tawtoyi goɗɗo goo ɓe inna in haza lahum, aw in haza ilayhim. Hein? Ɓeeɗo noon ɓe wona moja mum feere. Ɓe wona jooni kamɓe tawta hay gooto. Onon ko on homɓe? No menen, na ɓeeto, na ɓeeto, menen ko men feereɓe. Fa hadihi alamatul hawa, ɗum ɗo ko maande jokkugol mbeleeɗe, wa sharri e bone, wa fasadil fikri e bonugol idée, bonugol finde, miijo, wal inhiraf e serindagol, selugol, woputugol laawol ngol. Saa'i goo, woɓɓe Maali to, ɓe windanno Cheikh Bun Baz, rahimahullah, lettre. Ɓe wi ɓe ari, ɓe tawi julɓe ɓen no woodi toon, jama sunna, jamaaji sunna, jamaaji wan ɗiɗi. Ɓe luutondi seeɗa, ɓe fof hiɓe noddi sunna, kono manhaj maɓɓe on no luutondi seeɗa. Maana woɓɓe no ƴetti fayda wa manhaj Ikhwanul Muslimun, Ikhwanul Muslimin. Woɓɓe no ƴetti manhaj salafiya, arana salafiya kalamiya, intihaliya, mi faandi de, yani faalaaɓe jokkugol aqidatu salaf. Ɓe ari kam ɓe inni menen, men tawta ɓeɗa, men tawta ɓeɗa. Enen ko jama'atu la jam'iyata lahum. Goɗɗo goo jaaboyi ɓay Cheikh Ibn Baz o waɗi ɓe landi jooni no kono ɓe watta. Cheikh Ibn Baz kanko fatwa makko o inni ndaare ɗin jamaaji ɗi tawɗon. Ɓurɗo ɓattaade e deftere Allah nden wo tawte ɓen ɗon. Tan wono non tun feere, hara on kadi on sinci jama. Goɗɗo en ɗo, hum jama'atu man la jama'ata lahum, aw jam'iyatu man la jam'iyata lahum. Ɓe woni jam'iyya, ɓe woni jama joni. An kadi ko on to tawaɗa? Mi tawaka ɓe to awar ɗo. An woni jam'iyya. Ko jam'iyata man la jam'iyata lahum. Sammi ma si a no wawi joni ko ɓeynata ka naho ko ɓeynata kon e harfu on. Adamul alamati lahu alama. Ɗon ɗon ɓeyni joni haala arabu kanko ko composé, ko ka ɗuuɗi o ka ɗuuɗi, ko piiji tati. Ko ka mottindira woni haala ka. Ko ismun wa fi'lun wa harf. Ko imma wona innde, ma wona gollal, ma wona harfeere. Jooni noon ɓe addi e fuɗɗorta ismu on, alamatul ism. Ɓe addi maande mum, alamatul ism. Ɓe addi fi'il, ɓe addi alamatul fi'il. Ɓe inni harfu noon, Ɓe inni harfu ala alama. Ɓe inni adamul alama lahu alama. Angal ko alama, ɗum wonanimo alama. Awa ɓeyda kadi kono ko jamiyatu man la jamiyata lahum. Idan ko ɓuri moƴƴude ko aroyego jooni menen men jooto men wona feere, men tawta ɓen tawta ɓeyda, on woni mojo bon ono kadi. Noon kadi on kontama ko kutla. Ɓuri moƴƴude ndaaru ɓurɗo ɓattaade e deftere Allah nden e sunna Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam tawta ɓen ɗon. Woto sincu kadi fedde ɗum, wani pattal ɗum gokku ngo kadi. Qawluhu, konngol makko wi, "Wa idha ra'ayta ar-rajula yatahawanu bil fara'id fi jama'atin wa in kana ma'a sultan, fa'lam annahu sahibu hawan. Wa idha ra'ayta ar-rajula yatruku salata al-jama'ati." Sa yi neɗɗo no terto julde, juulugol ka, juuldugol e jama on. Fa in kana yatrukuha ma'a sultani fa huwa sahibu hawan. Si tawi hay si ko lanɗo on, o juulta e makko few, kanko tun juulta. Ɓay lanɗo on, o yurnaade, lanɗo no jogii ellaaji, o gasa, o yaray. Kasa ko kanko siiñi ɗum ɗo yo waɗe, ɗum ɗo yo waɗe, ɗi boneeji ɗo yo waɗe, ɗi boneeji waɗe. Min ɓay o, ɗum mo siiñi ɗum, mi juulta ɓaawo makko. Ɗum ɗo ko mbeleeɗe. Ko jokkugol ko weli ɗum, ko faalaa. Wonaa faale tun jokkete. Faaleeji goo, haray ɗi hawrondira e sawaabu. Ɗi lorray kadi joom majji. O wi, "Wa huwa minal mu'tazila." Ɗum ɗo, o ɗo jogiiɗo ɗi ideeji ɗo, haray hay si o wi'aali hoore makko ko o mu'tazili, maa ko o khaariji, maa ko o jamaatu takfir, hijra wa takfir, hay so woniraani ɗum ɗemngal makko ngal, kono action makko on, acte makko on ko ɗum hollata. O wi, "Wa huwa minal mu'tazila awil khawarij, alladhina yukaffiruna wulata al muslimina bil ma'siyati." Ɓe no heeforɗinna lamɓe julɓe ɓen fii bakkatuuji ko ɓe woni e waɗde. Senndire hakkunde bakkatuuji ɗin, bakkatuuji, na bakkatu wo bakkatu waɗata waɗɗo bakkatu on wona keefeero. No woodi bakkatuuji heeforɗinnayɗi goɗɗo waɗa ɗi hara wonaali keefeero. Tawa kanko mo jogii ngantu. Imma ko ta'wil, ma ara jogii do no karamokooɓe wallini non, yani ma yanfi anhu at-takfira. Hara mawani takfir. E kadi lanɗo on, hay si tawi himo waɗde ɗin boneeji, sortagol e makko few, inna mi juulta ɓaawo fes goɗɗo goo. Ɗum kadi ko tana goɗɗo goo. No waawi o nannga on, o nannga on, ƴetta on fawa, o ukka e kasuuji. Ɓe janngani goɗɗo e ɓe jamaatu hijrati wa takfir, aw jamaatu takfir wal hijra. Woɓɓe goo hari no Misra, ɓe nokkeeli buy, ɓe mojoboy, mojoboy, jamaa. E karamokoojo goo jeyanooɗo e maɓɓe. Ɓay tawi ko jon ganndal non moolanaangal. Mo e makko karamokooɓe goo joomiraaɓe gannde, ɓay ɓe nanngaama, woɓɓe waraa, woɓɓe sokaa, tawi hannde kadi ɓe janngintaa. Tawi ɗaanike fes. O wi, be o yiltito, o ndaara ɗi afkaarji maɓɓe, ɗi ideeji maɓɓe. O janngi, o yurni, o ndaari konnguɗi attinooɓe, o janngi dalilji ɗi moƴƴi, o wattani yila hara jooni na hamasa tun, na faale tun, o woni e janngirde. Ko ɗaɓɓutugol ko woni goonga kon. E peesndigol hakkunde nafooreeji ɗin e lorraaji ɗin. O yilti fes, o inni laamu ngu min, e o méthode ɗo, oɗo mi accitiimo fes, tertike mo. Few. O fuɗɗiti janngingo, o waɗi halakaaji makko, emo janngina, emo waajo, emo ɗuma. O arti nafugol yimɓe ɓen. O wi, si tawi jokkiraama noon, o wi lampuuji ɗi fof ɗaanoto fayde. Lutta seeɗa ni. Ko goonga wiyataake on tigi waɗa e mudahana. Laamu ngun waɗa ɓe mudahana haa si ɓe tawa kala ko ɓe wi, ko ɓe wi o ko bisimilla. Hay si ɓe wi on tigi salligo julna ɓe dar ɗiɗo o waɗay ɗum. Fii yo heɓu goɗɗum. Na ɗum ɗon dey. Na yahugol haa ton. Kono dartagol kadi e peñeñe yi'aali keeferaagal feeñungal ngal kadi, ɗum ɗon kadi ko tanaa goɗɗo goo. Ko hakkunde ɗon ndaarete, hakkunde maslahaaji ɗin e mafsadaaji ɗin. Ko ɗum o faalaa en yewtude ɗo, o wowlino ɗum ko e ɓaawo. O wi, "Wa amma idha kana ya'tazilu al-jama'ata ma'a ghayri sultani, fa hadha munafiqun." Amma jooni si tawi ko oo ɗo mo juultata e jamaa, ko gootel e piiji ɗiɗi. Ara non ɗum hara on jamaa ɗon, ko lanɗo on woni e julnude jamaa on. O wi'a kanko ɓay ko o lanɗo ɗo, mo tawata no ñaawirde ko wonaa deftere Allah e sunna sallallahu alaihi wasallam, juulata ɓaawo ɗo. Konta ko o keefeero, oo ɗo ƴetti méthode Mu'tazila e Khawarij. Ɓay ɓen kamɓe ko ɗum ɓe anndiranno. Ɓe heeforɗinno lamɓe julɓe ɓen fof. E jamaa ƴettuɓe ideeji maɓɓe ɗin, ko ɗum waɗi ɓen jokkuɓe ideeji maɓɓe ɗin fewndo, hay si ɓe innitaaki innde maɓɓe nden. Ɓe ɗaɓɓi innde goo no Abu Fulaan maa goɗɗum goo. Ɓe ƴetti e leyɗe Arabu no jarriboraaɗo, enen ga, alhamdulillahi, no jarrabu e on, no jaasi ka men ga. Torki Allah ta Allah hewtin mo kadi. Ɓe heeforɗini wano lamɓe Saudi ɓen, lamɓe Saudi ɓen, Al Saudi fof, ɓe inni ɓen fof ko ɓe heeferɓe. Ɓe mahi ɗon, e on qaayida no wonde ɓay ɓen ko ɓe heeferɓe, ɓe addi porto ɓen, ɓe harbul Irak, harbul Kuwait, fewndo ko Irak ari jatti Kuwait, awa, on tuma Saudi noddi faabo. Ɓe tañini waaway, ɓay hari ko kamɓe fokkitana. Goɗɗo fokkitaniima ko mo tañƴinɗaa, oɗo sakkoto mo, ko on ɗon addata taw. Ndaarogol annda si tawi o ko fodduɗo e addede, maanaa fodduɗo e addede ko tuma daɗoyɗaa. Ina astawfirullah. Ɓe noddi Amérique, ɓe noddi kala porto ɓen ɓe tañƴini ɓeɗo no way sakkaade. Ɓe waɗi basuji maɓɓe ɗin e nder leydi Saudi ni, wonaa ka ca'e njane. Awa, ɓe arani, ista'anu bil kuffari fahum kuffar. Ɓe wallitori heeferɓe, ɓe noddi ɓen faabo, ɓe woni heeferɓe. Awa, hay ɓe wiyetano Arabie Saoudite, ko ɓe inna ko Ardul Hijaz. Jooni noon, ɓe mahi on qaayida ɗon. Jooni kala karamokoojo tawtuɗo ɓe ɗum wi, jooni hii, ɓay woni darura, woni feere la, woni fokkitanaama. Jooni misilji no visaneede suudu Kaaba ndun tigi. Ɓe wi ɗo, si woni darura hewti haa si ko wonki fokkitana dagike ñaamugol kosewi ngi Allah janti ka Qur'aana no harmi. Ɗo hewti, ɗo wonaa wonki woti fokkitana, ko wonkiiji buy, bal ko diina kan, bal ko suudu Kaaba ndun. Ɓe wi ɓen ɗon karamokooɓe fof, onon kadi, halas, antum ma'ahum. Ɓe mahi ɗon jooni kala militaire, kala police, kala gendarme, kala waɗɗo tenue, kala fonctionnaire jo, kala hendotooɗo njoddi ko laamu ngun woni e yoɓude kon. Fof woni heeferɓe. Kuffar halalu dam. Heeferɓe ɓe tawata ƴiiƴam mum sa hibbi haray a waɗi jihad. Ɓe ara ɓe fettina e nokkeeli ka tawata ko julɓe tun woni ton. Ka l'intérieur, ministre affaire intérieur, ka passeport ji moƴƴinte, ka kaydiiji jibinande, ɗum ɗo e identité ji e pocco, ka kaydiiji fof ɓe ara naata ɗon, ɓe adda otooje ɗe bombu ma ɗuma ɓe fettina. Ado laamu ngun ƴoƴande ɗum ɓe waɗa heedodeeji. Ɓee ɗo, si tawii on tigi ko lanɗo on o wi o juulta ɓaawo mum, ko e ɓee ɗo waɗa tasnif. A'a, jooni almaami on ɗon ka juulirde wonaa lanɗo. Si en yii goɗɗo goo mo arata juula ɗon, o wi, "Fa haadha munafiqun", oo ɗoo ko naafiqiijo. Jooni noon, ɓen ronkooɓe arde juulugol ka juulirɗe, hara jooni, sifa juulɗe men ɗe, na lanɗo on woni ga almaami. Ko gootel e piiji ɗiɗi. Imma, wonaa wonde makko yi'ugol almaami on. On tigi no anndi almaami on ɗon, ko haanɗo juuleede ɓaawo mum, no jaɓi wonde on ko karamokoojo, ko julɗo, ko moƴƴo, kono ko ngaameelo mum ngon kañum, ella wonɗo e mum. Salo argol juulugol, sabu ɗoyngol, sabu e ndaarugol ballon sabu ɗin piiji. Ma hara on tigi no wi oɗo almaami e muɗum no serti nooneeji goo ka aqida ma nooneeji goo e masalaji goo ɓe luutondiri. Ɓay on kono kanko e mo jaɓi ɗum, min mi juulta ɓaawo. Ko ɓee ɗoo, enen ko ɗii ɗoo nooneeji ɗiɗi marɗen, ɓe alaa e juulde ka jama. O wi, li anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, o maaki, athqalu salati ala almunafiqina salatul isha'i wa salatul fajri. Ko ɓuri teddude e julɗe ɗen fof, ɓuri sattande, teddugol ngol ɗo na teddungal ngala, ko suƴagol. Ko ɓurata suƴude julɗeele ɗen fof, ko ɓurata suƴude heefer e naafigiɓe ɓen, ko julde geeƴe e julde subaka. Ko waɗi julde geeƴe, aray fewndo kawnti iwti golle no ronki, faala hirtaade waalo. Subaka aray fewndo kawnti gi ŋoŋi. E o gaynaali ɗoyngol ngol, o lannaali haarude ɗoyngol. O wi ko ɗee ɗoo julɗeele ɗiɗi ɓurata suƴugol naafigiiɓe ɓen, ɓuri sattande ɓe, ɓuri teddande ɓe. O wi naafigiiɓe. Ay. Wasafahum bin nifaq. Fa adda at-takhallufa anis salati nifaqan. Nelaaɗo konti ɗoo tultugol julde nden ko e naafigiyaagal jeyaa. Hatta qala Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu, haa Abdullah ibn Mas'ud wi'i wurin kañum, o maaki e konngol makko anndaangol, o maaki, "Wa laqad ra'aytuna." Himo sifo fii alhaali maɓɓe kamɓe sahaabaaɓe fewndo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, honno ɓe wa'unoo ka julde jama. O wi'i, "Wallahi mi yi'iino men. Wa ma yatakhallafu anha," yani meɗen ara men fof julde jama, tultataa julde jama nden, "illa munafiqun," sinaa naafiqiijo gorko, "ma'lumun nifaqi," tawa kadi naafiqiyaagal makko no anndaa koy, fof no anndi. Sinaa ko on boni araali ɗo, ko kaari. Yo anndi on. Ko so ari ɗo juhi. Yani ko wonno arata julde nden wo ko naafiqiiɓe, ɓe tawata naafiqiyaagal mum ngal kadi no laaɓi, no anndaa. O wi, imo sifi ton, o wi, o yi'ayno goɗɗo e amen no bake hakkunde worɓe ɗiɗo, teete haa adde darnde ka safuwol. Falladhi yatakhallafu an salati jama'ati min ghayri udhrin, o mo no tulta julde jama ko aldaa e nganto, hadha dalilun ala nifaqihi, ɗum ɗo ko tindinta ko naafiqiyaagal makko. Li anna al munafiqina, sabu naafiqiiɓe, yatakhallafuna ani salati, hiɓe tulta julde nden, khususan tentinino bil layli, jemma. Li anna al layla, sabu jemma, fewno ɓe tultirta, ɓe ɓurta tultirgol julde jama nden jemma, sabu jemma, la yarahum fihi ahadun, hay gooto yi'ataa ɓe. No niɓɓitini e kaari yawno, mi anndaa, no gasa, mi yi'aali ma, no gasa, no won hara wehun. Amma bin nahar, amma ñalorma on, fa yahduruna, ɓe aray, ara ɓe maatina, ɓe hollito. Fa yahduruna, ɓe ara ɓe tawe julde nden. Li anna nasa yarawna, sabu yimɓe yi'ay ɓe ɗo ina, he kaari, ndaara de, mi wi'e tun kaari ko naafiqi, anndaa ɗo, ko menen ɗo juulidi. Wa hum yura'una bi a'malihim, kamɓe hiɓe hollira, waɗira yiingo golleeji maɓɓe ɗin, wa yunafiquna, hiɓe naafonqinna. Amma ɓee ɗoo ko noone, yen jogii ɗum, ɓe tawata fayda hakkitande mum alaa e julde jama. Sonnaaɓe goo, Alla no jarribori ɗum, ɓe wakkilii kamɓe, ɓe heɓi moodibbo, ɓe gerda e makko, ɓe inna, "Immo an kadi yaha juuloya subaka." Heetartu lan nani, e men on talta. Moodi makko juuli, o harale o ƴettike haa 7 heures. Hara nde ñande noon, hara ko ani ko batal, ko o champion. Sinaa ɗum ko 8 heures, si tawi na fewndo yaagol golle, 8 heures, 9 heures subaka o. Ɗon kadi o yaha aray wowla haa ronka. Ɗum ɗo no hawni. E jogii noone goo, ɓen noon ko feƴƴintinnuɓe, ko wi'ugol min o almaami ɗo, ɓay tun, masalan, o wi'aali suufiyankooɓe ɓen ko ɓe heeferɓe. Ɓay tun kanko e suufiyankooɓe ɓen, himɓe huwonirde, himo mbulani ɓe. O juulay ɓaawo maɓɓe, min mi juulta ɓaawo makko. No woodi. Jogii sukaaɓe goo, kamɓe ko hayta ɓe yaha julde jama. Naa nduma ko ngaameelo. Naa lo'ugol liimaanu few, ɓe wakkilii ɓuri ɗum. Kono ko wi'ugol on, naa kaari woni julde ɗon. Ah, A anndaa on so yahi Fuuta ɗo juula e ɓaawo ɓe suufiiɓe. Min juulo ɓaawo suufi, mi juulta ɓaawo mum. No woodi woɓɓe. Ɓen ɗon, yani, ko jogii afkar shadda, jogii ideeji selɗi few, huccuɗi. Waɗi, si tawi, taban, ɓe jogii o muskila, ɓay, si tawi jooni hay wano Cheikh Albani en, Cheikh Bun Baz en, hay ɓen haray ɓe sikkitii, ɓe wi'a ɓen, est-ce que ɓen ko julɓe? Hi? Est-ce que ɓen yaltaali diina? Est-ce que ɓen wonaali naafiqiiɓe? Hay ɓen de no woodi koy sukaaɓe koy jeyaaɓe e meɗen ga. Sukaaɓe ɓe tawata ɓe janngaali taw fayda e huunde, ɓe fuɗɗi tun. Kono ɓen fow ɓe kontaaɓe karamokooɓe. Kamɓe karamoko maɓɓe ko kaari e kaari e kaari. Kaari wi'i gasi. Ko hawni ko ɗum hawni. Hannde ni, suka noddi mi bimbi, o inni, kanko e ɓeyngu makko, ɓeyngu makko no wakkili haa, no wakkili. Kono e masalaaji ko heɓe yeddondiri. E fii dennabo. Wo, o wi, ustaas makko wi'i, ko satti wo, ko satti. Fii wi'ugol tun, ko ustaas kaari maa ko docteur kaari wowli, ɗum, naa ɗum woni dalil fes. Ko ka deftere Allah, ka Qur'aana e ka sunna. Fii ustaas kaari, docteur kaari wi'i mooɓugol yimɓe ka den, waɗa dennabo ɗum na bid'a. Ɓay Nelaaɗo waɗaano, ko bid'a. Nelaaɗo waɗaano, ko bid'a. O wi'i ɓe yeddondiri haa kala ko woni, mais anna jooni awa, ene nodde Cheikh Ndiare. So en, ɓe, moodi an inni o ko men lanndo Cheikh Ndiare. Tawtewtoɓe ko wolde. Ɓe inni docteur Madou. Ɓen, tawte ɓen fof ko yimɓe jokkuɓe bid'a ɓen. Hannde min mi ko wonani mi ɗum. Noddi mi walla e téléphone. O wi debbo no wakkili haa, o wi kono ko o hooli wo ko karamoko makko. O yani min kadi kori, gorko wi min kadi la mari karamokooɓe. Jooni, si tawi karamoko ma wowli goɗɗum, min kadi accu mi lanndo karamokooɓe amen. O inni wo kono min karamoko an inni wo karamoko mon ɓen, ɓen ɗon tan mi tewta ko ɓe wolta. Ko muskila, o wona hay nokkuure ka ɓe wontiri ɗo, kono la yahummu. So en jogii ɓen ɗo, en jogii on muskila ɗo. Jogii sukaaɓe, ɓe wakkilu ko ɓe wakkilu ɓe jannga. Wallahi, si ɓe janngi, ɓe tawa koye faljereeɓe. Ɓe yawa haa ɓe tawa ko ɓe fokkintini, ɓe townata. A diina, ƴettu beru ko townata ko. Si a hawji, a kutike ko a townata, a wi a sattinay haa feƴƴi. Ete a tawa e nokkeeli goo, ɓe waɗi tasahul piiji goɗɗi goo, ɓe welsindi e piiji goɗɗi goo, ɗi tawata ɗe ɗin ɗon no haanunoo, ɗon kadi sunnana ton, kono ɗon haray ɓe welsindi e muɗum. Wallahu almustaan. Wa akhiran ɗo, qala almusannif rahimahullah, wal halalu ma shahidta alayhi wa halafta alayhi annahu halalun. Wa kadhalika alharam. Wa ma haka fi sadrika fa huwa shubhatun. O addani masala goɗɗo goo ɗo yeddondiri e goro garaaji to potti ɗum ɗum taw. O addi masala goɗɗo goo fii hakkunde ko harmi e ko dagi e ko jilɓi. O wi ɗo ko woni ko dagi kon, koko seediɗaa an tigi wiɗaa ɗum ɗo no dagi, tawa hiɗa waawi wondugol kadi no dagi. O addi ɗo ko maana hadis, "Alhalalu bayyinun, wal haramu bayyinun." No woodi piiji goo si adnama enen, eɗi ɗum ɗo no dagi, sikke alaa e ɗum. Ɗa waawi wondugol, billahi ɗum no dagi. Mo addi ɗo jooni maaro, ma foññe, ma kaaba, ma, eh? Ma en addi ɗo dammol en hirsi, ma nagge, ma ɗum ɗo, yani, eɗen waawi wondugol ɗum no dagi. Ka, mo addi ɗo kosewi. En fellitay seeɗa wonde no harmi, wonde kadi no harmi ka. Zina on men ka, nguyka kan men ka, ila akhiri. O wi, ko woni ko dagi ko seediɗa, ha yani man ya felliti ɗum ɗo, ɗum ɗo no dagi. A felliti ɗum ɗo kadi no harmi. No woodi piiji goo no laaɓi pos. Hatonjinaɗo lanndo goɗɗo. O wi, "Wa ma haka fi sadrika fa huwa." Ko tawata no ŋelsa ka ɓernde ma, e no dagi ka dagaaki. Min mi sikki tun ɗum ɗo dagaaki. Kono non, ɓay, yaha ɗon. O wi ɗum ɗo woni jilɓaye. Ko ɗiɗo piiji tati woodi. Ko tawata ɗum ɗo no laaɓi pos wonde no dagi. Kuluhu hani an mari'a. E ko laaɓi pos ɗum ɗo no harmi. Ɗon ɗon kay fajtanibuhu tanju. Woɗɗite daɗo. Heddo hakkunde ɗon, no pihoyno ɗon. Ko honto koye tawti? No waawi taho an, taho ɗum ɗo an, na ɗum ɗo hukmu. A heɓaali hukmu ñaawore muɗum few, ɗum ɗon tatawaqqaf. Daro tawta memude, ko jiɓi liɓi, na jiɓi ñaami. No woodi goɗɗum dalilji ari, sa ndaari sengo goo, tawa ɗi holla ɗum no harmi. Sa ndaari sengo goo, tawa no faamo e majji ɗum no dagi. Ɗo rentagol ngol ko ya accu ɗon, hara a ñaamaali, kono sa ñaami a alaa bakkatu. Ma hara karamo ko ɓe no yeddondiri. Imma ɓe heɓaali dalil nas e hukm, nas alal hukm. Jooni ɓe waɗi qiyas. Ka qiyas, ko heewi kon ɓe yeddondiray fi tahqiqil illa. Tanqihil manat, e to ngon tanqihul manat, e tahqiqul manat, no ara ka ɓe yeddondiri. Sen ka tanqih, ya ha, tanqih on ko ya ittu, na a, jooni gasa ella on, ɗum ɗo ma ɗum ɗo. An no yi'ayna ɗum ɗo, ɗum gasa wonde pottina, sabra taksim. Ɗum ɗo kadi, ɗum ɗo kadi na ɗum ɗo. Min ko mi kon ko ɗum ɗo. Goɗɗo go e karama ko ɓen, ko winɗa na ɗum bugiɗa, kanko o ƴetta ɗum ɗon. Ko tabintinɗa kanko hayka ɗum ɗon. Jooni no mahagol e ɗum ɗo waɗay haa ñaawooje ɗen yaltooje ɗen e kunduɗe karama ko ɓe luutude ɓay. Si tawi nas alaa, si en addi jooni e misal. Ka riba, anndugol ɗum ɗo riba no e mum, ɗum ɗo riba alaa e muɗum. No woodi piiji jeego, ɗin ɗon Nelaaɗo no tuggi honndu e majji, wi ɗii ɗo riba no ara e majji. Kaŋŋe on, e kaalis on, e burru on, e sha'ir on, e tamru on, e milh on. Ɗiɗo jeego. Ɗiɗo sikke alaa. Si tawi a wattete hakkunde gootum e noone gooto, kaŋŋe e kaŋŋe, ko bee fota. Si ɓurdi, hara woni riba. Ko bee wona junngo e junngo. Ko noon si ko kaalis e kaalis. Ko noon si ko burru e burru. Si ko sha'ir e sha'ir. Si ko tamru e tamru. Si ko milh e milh. Jooni noon ɓe jooɗii, ɓe ndaari kamɓe karama ko ɓe inni ene riba ko inni ɗo tun wonata. E hino maaro, e hino foññe, e hino kaaba, e hino ɗii mbuuɗi meɗen, e hino honno wiyetee, nooneeji buy ko yaretee e ko ɗumanetee e dinɗe goɗɗe goo. Ɓe inni faandaare waɗɗo shari'a on naa ɗii ɗoo tun. Kono ɓay waawata ko lintaade piiji ɗin fof, nde wootere haray ɗuuɗa yaa feƴƴite kadi goɗɗi goo ko wonde yi'oyte ko addugol article. Tawa kala ko nanndi e ɗum ɗon waɗi qaa'ida on, kala ko addoya tawi no fota si mesiraama ɗon feppay, inne ɗum kadi yo ƴette ɗon. Ko muuluwal ngal ni. Jooni noon ɓe yeddondiri, ko honɗum woni ngal muuluwal ɗon? Ɗum woni illa on. Ɓe anndi wano Shafi'iyankooɓe ɓen, kamɓe ɓeyni ko tu'mu, ko ɓay ɗii ɗoo, si en ndaari ɗi piiji nayi, burru, e sha'ir, tamr, milh, ɗii ɗoo nayi, ɗi fof ko ɗi ñaameteeɗi, jogi dakamme. Illa on kamɓe ko dakamme on. Mahagol e ɗum, kala ko ñaametee, haray ko yo jonne ñaawore ko ɗii ɗoo jonnaa kon. Maanaa kala ñaametee, si ko noone gooto, si a watte hakkunde muɗum, ko yo fotu wona junngo e junngo. Ka maɓɓe ɗon kamɓe, si en watte hakkunde manngo e manngo, Mango seeni e mango Fuuta ma mango greffier, ko yo fotu, kilo e kilo. Sellata kilo 2 ɗa, fii kilo ɗa. Kono hakkunde leemunde e leemunde. Kono hakkunde banana e banana. Kono hakkunde goro e goro. Akhiri. Baynama, Maalikankoɓe ɓe ni, Ella on, ko al iktiyat wal iddikhar. Ko tawde ɗi no waawa wuureede, no waawa mareede kadi. No ɓeya, Shafiyankoɓe ɓen, sortoyɓe koye ɗen wi ni, "A, lanɗan, est-ce que lanɗan no wuuro?" Ɓe inni ko tawabil. Almuhim, ko ɓe faala wiide ɗo jooni, si ari jooni, e ɗi ɗo ka tawata ɓeeɗa no wi'i ɗum ɗon riba no e mum, ɓe no wi'i ɗum riba ala e mum. Ɗi ɗo ari ka mutashabihat. En fellitata wonde no harmi, en fellitata wonde no dagi. O wi ɗo noon, si tawi ɓernde ma nden ñilki, ɗum ɗo tawsi, riba ala ɗo, tawsi, tawsi. Ɗo, ɓay jiɓi ko ɓuri moƴƴude ko ya liɓu. Ko ɗum waɗi, Nelaaɗo no sappi e ɗum ɗon ka hadis makko, o wi, "Faman ittaqa shubuhati faqad istabra'a li dinihi wa irdihi." Mo rentike jilɓuɗi ɗin, o wi, "Mi habboyo giɗo, min mi ala e ɓattaade go, min o ɗum ɗon, ɓacce ɗon ɓay tun, no wi'a, ɓay tun ko importé, woɓɓe no inni, ɓe janta ko inde la, woɓɓe inni ɗum, mi ala ñaamude fes." Haray a hisri diina ma kan. Kono si a tawi kala ko o, mi ɓayno mi yi'a, adde ga. Ƴetta buse ɗen, maɗɗora buse ɗiɗi. A, o wi, "Wa man waqa fi shubuhati, waqa fil haram. Karra'i yara hawla al hima. Yushiku an yarta fi." Sabuna sa wowti tun jen kala ko an piiji ɗin, si tawi tun a heɓoy tun poyen hun ko fanɗi wo wonde ella ala. Hay si wiiɓe ella no woodi ɓen no ɓuri ɗuuɗude. Kono ɓay tun Allah walloyima toon, karamo ko jo gooto wiyama to o wi, "Ah, Oustaz Kaare nde ma, docteur Kaare ma, Cheikh Kaare wi ɗum ɗon ella ala." Kono noon ɓe jumhur e wi, "Non, non, adde, ha, moodi adde, ɓaynaaɓe no wi ɗum annike." Yahay ha tawa hannde kadi hay ko fottanano harmi kon, a, ɓano ene, est-ce que on felliti, est-ce que, tawa hoyanima, yani, parce que neɗɗo so o wowtini hoore makko, angal rentagol, waɗa réserve, distance hakkunde makko e piiji harmuɗi ɗin, yahi ha o wogoyke mo, wogoyke mo, o wi, tawi o yawike. Si tawi tun on tigi o fuɗɗori remugol ngol ka keerol, haray ko yawtugol o fokkiti. Ko ɗum woni ko faandano. O wi ɗo, "Qawluhu wal halalu ma shahidta alayhi wa halafta alayhi annahu halal." Qala sallallahu alayhi wa sallam, "Innal halala bayyinun." Wonde, ko dagi kon no ɓangi. "Wa innal harama bayyinun." Ko harmi kon kadi fes, ɗum kadi no ɓangi. "Wa bayna dhalika umurun mushtabihat." No hakkunde non piiji jilɓuɗi. "Hunaka halalun la shakka fihi." No woodi ko dagi ko tawata sikke ala wonde ɗum no dagi. "Wa hunaka haramun la shakka fihi." No woodi ko harmi tawa sikke ala e muɗum. "Wa hunaka qismun thalithun." No ɗon kadi feccere tammere nden. "Mushtabihun", no nandi, no jilɓi. "La yudra", andataake, "hal huwa halalun", taw si ɗum no dagi, "am haramun", kay no harmi. "Wa hadha", ɗum ɗo, "la ya'rifu illa al ulama", andata ɗum sina karamokoɓe lugguɓe ɓen. "Wa aktharu nnasi la ya'rifunahu", ko ɓuri hewde yimɓe kon ɓe anda ɗum koy. "Fa hadha haqquhu", ɗum ɗo haqqe muɗum, "an tatawaqqafa fihi", ko nde dartoɗa e ɗum ɗo, dartoɗa, hara memali, "hatta ta'rifa", ha anda, "min ayyi qismin huwa", ko e feccere honde ɗum ɗo, ko ka dagi ton, alhamdulillahi, wiya bismillah ñaama. Ka ko harmi ɗon, inna subhanallahi pottoɗa. "Fal halalu ta'khudhuhu", ko dagi kon ƴetta ñaama, "wal haramu tatajannabuhu", ko harmi kon woɗɗitoɗa. Qala sallallahu alaihi wasallam, "Al ithmu, al ithmu", ko woni bakkatu, "ma haka fi qalbika", ko ŋaañi ka ɓernde ma, ko ɓernde ma nden likkiti, de tawa no waɗa yaharan, tawa ɓernde ma nden waalaki, ɗum ko bakkatu non. "Wa karihta an yattali alayhi nnasu", tawa ɗa huli ka tawi yimɓe ɓe andani ɗum. Ko ɗum ɗo woni bakkatu, ko tawata ka ɓernde ma no waɗa, no ñilka ton, andi ɓernde nden felay. Fu on ɗum ñamanɗa ɗum, ko ɗum waɗanɗa ɗum, hay rentoɗa. Har ɗa hulta yimɓe anndu. O wi, "Fa hadha tajidu nafsaka," ɗum ɗo a taway wonki makin la tatma'innu lahu. Wonki makin walantako ɗum ɗo, haray ki walaki. "Wa adamu itmi'nani nafsika," angal walagol wonki makin lahu e ɗum ɗo, dalilu ɗum no tindina ala annahu fi shubhatun, wonde ɗum ɗo jilɓa yeno nder ton. "Fa alayka an tatrukahu," haray no waɗɗima tertagol ɗum ɗo. "Wal halalu ma shahidta alayhi wa halafta alayhi annahu halalu." Ay, itma'nanta ilayhi. A ɓernde ma nden waalike a felliti, ɓernde ma nden waalike fes wonde ɗum ɗo no dagi. "Walam yusawirka shakkun fihi." Heɓaali ma sawarahu, sawarahu shakku, yani asabahu shak. Ay lam yusibuka shakkun fi dhalik. "Hatta innaka tahlifu alayhi." Haa wuri, hakken ko fellituɗa, ɗa waawi wondugol e hoore mum, annahu halal wonde ɗum ɗo no dagi. "Li annahu bayinu," sabu ɗum ɗo no ɓangi, no woodi piiji goo, sikke wala, goɗɗo sikkititako. Kama qala sallallahu alaihi wasallam, "Al halal bayinu." Qawluhu, "Wa kadhalika al haram." Al haram aidan bayinu, mimma nussa ala tahrimihi. Ko tawata ƴi'inama wonde ɗum ɗo no harmi, ɗum ɗo no feeñi. "Kal maytati," wano jiibe, ko maayiri ni, "wal khamri," ma beere, "wa lahmil khinziri," e teewu kose. "Hadha haramun bayyinun," ɗum ɗo no harmi, no ɓangi kadi harmugol muɗum, "li anna Allah harramahu," sabu Allah harmini ɗum ka deftere makko. E piiji ko Allah sallallahu alaihi wasallam tuggi honde mum ɗum ɗo no harmi. "Kullu dhi mikhlabin, kullu dhi nabin, kullu dhi mikhlabin min at-tuyuri, kullu dhi nabin min as-siba." Ɗiɗo kadi no, ko harmuɗi, ko annda ɗum. Kono ara goɗɗi go jiɓoy ene ɗum ɗo ko no mari naabu ka mara naabu. Si tawi jilɓi, yo on tigi lando. Kono wiigol tun, "Amin, mi annda, kono min ala landar nan," he, tan nangu landagol ɗum haa ɓe wiya waɗa ɗum wattaki. Piiji ɓuy ɗo woni ka dewle e ka ngeyguuji e nooneeji, nooneeji, nooneeji. Abro ɗum ɓeytuma, he, a falna ɗo hoore ma problème koy. Ene, na ya heɓde intérêt muɗum. Ino heɓaade de, e jokko haaju ma tettoɗa haala. Ya noon, haa on tigi muto heɓa mbuuɗi buy. Kono e landagol, "Ah, ko ni e ni mi wano." En he, ɗum ko riba ko no harmi. E, awa kono mi watta alle haade on hari mi soodoyto teere, mi darniriɗa, mi jombi, mi waɗi ɗum ɗo, mi waɗi ɗum ɗo, kono mi watta. Si jawdi ɗuuɗi sortagol e mayndi haykatako. Jawdi wela haykude, ɗum ko ɗum yo en tigi etude no heɓo hara kono haani noon ndi heɓori. En torki Allah yo Allah hokkore jawle ɗuuɗɗe waɗaɗe barki, o arsika en kadi reenagol, o arsika en goltigol diina men kan, o jaɓanen ko golɗen ko. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyil amin.